On calimnama bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calimnama no feewi en calimni dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti guenon feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo ne wiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanno baaɓe Badji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baaba wonɓe sababu woodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaaguima gueno moƴƴo o yo balɗe mabɓe juut battane moƴƴa eɗen ñaagoɓe duwaw kala subaka e ɗum noon en du'onima ɓen ɓe jinnaɓe mumen dutti eɗen ñaago Allah yo gueno moƴƴe mabɓe toon yurmoɓe yaafoɓe kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala nde tawno ko ɗum woni aduna e ɗum noon bisimilla moon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en garti e yewtere men wiyetede fayande no pular heewide ni aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gari huɓnude aadi mo gadodirnoɗen e bandiraɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede fayande ina heewi waɗande on ɗum miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo heelanŋe ina heewi joddade e bandiraɗo gorko walla ni mawniraɗo debbo walla miñiraɗo ɗum noon hande eɗen jooɗodi e debbo tawi ko debbo mo fulɓe kala walla mbiyen mo debbo mo foose karta e ɗum noon nde calminta bandiraɓe assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi tawirede foof calminama juurama goto foof inde mum e yettode muɗum e min komi madame Diallo Ada Sall sa wi Ada Sall noon e komo foose karta baba mi wata ko foose karta ni wiye Hammadi Sall e nenam noon iwata ko Dar Salam mi wuro Murtada Sekou Maral Foutiou ni wiye Madina Amadou karmo ko Murtada Sekou Maral Foutiou tigi a jarama no feewi ɗum noon Ada Sall a salmitama mi salminima no feewi kadi mi weltima no feewi e hande bismademi e yewtere men wiyetede fayande mi weltima e tawtoregol ma ɗum noon a jarama no feewi kadi ɓiɓɓe fulɓe kala ɓe calmitimama e ɗum noon Ada Sall en gandi wadde Ada Sall ko ɓiɗɗo malinajo e jeeyaɗo toon to wiyete Fosse e ɗum noon a jarama no feewi hande yewtere men fayande e kala saaha eɗen keewi addude wona jewte saabu fayande kam kala ko beeleɗa aɗa wawi sagginde hen hande noon yewtere men e nayorto koko fewti ɓen mooliɓe tawi ko haara leydi men saabi ɗum eɗen du'o kala ñande yo jaam artu e leydi men Mali arta e leyɗe Afrique kala e ɗum noon Ada Sall yimɓe hewɓe ina gandirma jokkodirde e ɓen mooliɓe walla ni hewɓe gandirima sababude jokkodiral ma e ɓen mooliɓe holno jokkodiral ma e mabɓe ardi ok mi weltima Maymouna Seydi Diallo a salminama e wadde eɗen calmina mawɓe meɗen ardiyankoɓe meɗen leñol ngol kala ɗo mbawi wonde ene goniri ha yetti kadi ardiɓe men leñol ɗo e Mali hooreɓe men foof e mawɓe men foof ha tengti e tabital pulagu Mali e gardugol mawɗo men Abou Sow min kadi komi goto e tabital pulagu Mali komi social muɗum e kadi namdal ngal namdiɗa ngal mi weltima hen no feewi mooliɓe en keeɓi ɗum ɗo Mali ɗo aɗa andi ɗum kam watta ɗum tan ko caɗele ko wayno haare leñol so ari yimɓe ogguinede koɗanɗe mum en tawe ko ɓurno musde foof ittiɓe koɗanɗe mabɓe ittudeɓe ɗon addaɓe ɗo e Bamako ɓe caako gonka mabɓe ene muusi e donc ɓen ene ɗo Bamako ɗo addani kam hen noon pour yidde yiyede addani kam hen kadi pour gueɗe goɗɗe addi kam hen noon ko jurumderu ngam min wonde kam pullo wonde kam kadi debbo jeeyi ɓiɓɓe jeeyi worɓe jeeyi sukaɓe jeeyi hunde foof e ko ɗum ɗon addi kam hen tigi a jarama no feewi no mbiɗa ni ko noon tigui e ɗum noon Anna jarama no feewi e saabu eɗen jiɗno namnade beele ko jurum tan saabi aɗa jokkodiri e mabɓe walla ala ko a dokkaɗo yamirore nde e ɗum noon jarama no feewi e ɗon labti tigui rigui e kamɓe ɓen mooliɓe e hol ko mbawɗa sifanade en e gurdam mabɓe no woori hande e mooliɓe addi mbeɗa yetta Allah e nelaɗo mum mbeɗa yetta arɗo Bantu Yero Pullo Ba sikki sa wi Yero Pullo Ba tan fulɓe aduna ɓe foof kepti mbeɗa wawi wiide mi hokkama hen yamirore
e kono so hokki kam hen yamirore noon ko arɗo Bantu mi salminimo kanko e tabital Pulago Americas fof e bandiraɓe ɓe o tawda toon ɓe ne wayno ceerno Alassane Soumaré e joom suudu munen mi salmini Leyla Diouara dendagal taweteɗo toon mi salmini ɗum goto fof inde mum e yettode muɗum eyi affaire nde arande waɗɗo ko 2021 donc ɓe ngari on tuma ɓe ngari kono yimɓe ganda ɓe ngari eɓe goni ɗo gonka ɓurno ko foof musde on saaha tawa caɗele ɗe ne puɗɗi tan kono yañaki hono no yañori hande ni joni noon min kam mi anda ɓe ngari eɓe ɗo ko bannam gorko miñam ɓinenam ni Mosal Darame donc Allah huddiri ko suka gilli hakkude amen ɗi mawni ha ɗon wawi hadde joni noon mataw wonde o ummino nelal tan omo rewa galbal falajeeɗo o ari ɗon noon banggal futuro o yi ɗon rewɓe e sukaɓe ene goni e dow guidoron o tan noon ko futuro joni noon mataw o waɗi namdal o namni ɓeɗo yimɓe holko ɓe goni holko waɗi ɓe ɗoyete wiya wonde ko déplacé en ene mbi mooliɓe iwɓe funnague ene ngari ɗo aywa eɓe ɗo e dow ngol ɗo lawol kono so ɓe goniri ni noon ha hunde juuti so jamma ari ɓe natta e nder galbal ngal joni noon on tumando yino ɗum o yi ɗum laabi ɗiɗi tataɓol ngol ñande mum ko alkamisa o yehi to am to meɗen jewta noon o wi kam aada min noon wonko jiimi miɗa yiiɗi haalandema ɗum mbimi ne weeli o wi aha o wi min de mi yi rewɓe fulɓe e sukaɓe fulɓe o wi mi yiiɓe ɗo galbal falajeeɗo wiya ko hari ittiɓe funnague addiɓe ɗo o wi mi yiiɓe ɗon ne fota laabi ɗiɗi walla laabi tati mbimi ijam mbimi ɗo e galbal falajeeɗo o wi aha mi yi ɗon o wi eɓe ɗon eɓe keewi seeɗa mbimi wadde caɗele ngala hande kikiɗe min hooramma mi yaha mi ndaara holno ɓe goori toon walla holko ɓe goni te gummimi noon won kikiɗo goto ñande mum ko alkamisa gummimi jaami jettimi noon mbanmi no coodowo hunde ni garmi noon jiimiɓe ɓe jogui sukaɓe ɓe jogui entaɓe woɓɓe ko cowiɓe mi yani hen gorko foof jiimi hen tan ko rewɓe sukaɓe sowiɓe jogui cukalon mumen e rewɓe mawɓe jimmi namnodirde e mabɓe noon pullo ne heewi gacce jimmi namnodirde e mabɓe tan ɓe puɗɗi woɗɗitade kam ɓe natte e nder galbal ngal jaami janggo e mum gartumi jimmi kadi namdikinadeɓe hami heeɓa e mabɓe hakkille kemmi debbo mawɗo goto namnodirmi e mum mbimi onon ko ɗo gonɗon o wi kam aha kamɓe ko ɗo ɓe goni mbimi ha holko addi mon ɗo oɗon dow ngol ɗo lawol te Bamako ko wuuro Manggo foof ne wawi hebde hen neɗɗo surtout ka debbo joni noon o naate caɗele ɗe o haalni kamɓe mbimi ha o wi kam aha duttitimi ko duttitimi ko noon mbammi yero pullo ba audio kalanmomi o wi kam ha mbimi aha o wi kam wadde ya janggo so Allah tawni meɗen jaaha jiyaɓe daara gonka mabɓe toon mbimi probléme ala on janggo mo wi kam ya jiya gonka mabɓen toon o meeɗe lawol meɗe yaha toon ɗo leegal amen ɗo tigui sira koro garmi ha e dande misida tawmi ɗon debbo mawɗo no wonde tanirakon muɗum taton ne wiye Antatal omo jooɗi joni noon calmodirmi e makko ɓattimomi namnimomi o haalni kam caɗele makko mbimo wadde joni ɗo mbiɗa anni yaade galbal falaje omo jaaden o wi kam probléme ala hen min e makko min jaadi min naate galbal ngal nde min naate maggal noon min gaddude aɗa andi galbal ngal ko nokkuji ɗiɗi nokku goto ko haɓɓe nokku goto ko fulɓe kono kamɓe foof noon koddi garmi noon koye haɓɓe ɓe mbeɗa namnoɓe men namnoɓe haaɓe kolli kam nokku ɓe mbiyomi ya on ɗon nokku jaami on ɗon nokku awa kemmi namnodirde mabɓe ñande mum tawmi toon ko Hamma Diallo on kala garnoɗo e on tuma jippima ko kanko Hamma Diallo omoɗo galbal falajeeɗo nden jippimomo yañaka wiye mooliɓe gari nanɗo galbal ɗo kanko ɓe gari o koye nder galbal woni ko pullo omo juulo omo jaago ɓe gari ɓe toɗɗimomo ko gorko mawɗo o bismimaɓe joni noon o ala foof moyen nomo waɗa haw hokka ɓeɗo yimɓe ko jiiɗi ko donc omo wadda e mabɓe ɗon awa hande janggo kanko hoore makko mi itta ngalu makko nayi makko beyi makko baali makko omo yeeya omo waɗa e fayande ɓe ndendi ɗum ɗon eɓe ñaama e bandiraɗo debbo goto ne France ne yette Diallo on tuma on nene ara ne walla ɓe lekkule ne waɗa ɓe lekkule sukaɓe mabɓe kamɓe koye mabɓe kala ñawɗo hen ene safra ɗum en garmi noon kalmi hooram kanko Hamma Diallo mbimomi awa min ummadam arde komi nani beele ene woodi o wi kam wallahi ne woodi
o noddiɓe kamɓe fof o addiɓe o holli kamɓe o wiɓe ɗo kadi hono foti galleji garɗi o holli kamɓe eɓen ɗon kaldume maɓɓe ɓe kalni kam goto fof wuroɗo iwi goto fof no iwri toon ha yetti hamma goto fof kadi no woori eno ardi fof ɓe kalni kam min hooram jiimi noon on saaha mbiɗa jogui téléphone am pirmumi hen woɓɓe potumi hen woɓɓe ƴettumi hen woɓɓe duttitimi jaami noon mbaɗanmi kaltanmi kanko yeero Pullo Ba o e debbo mawɗo kadi biyeteɗo Anta Tall kaltanmomi haala muɗum o wi kam wadde basi ala hen o wi kam hande ko aljuma mbimi o wi joni janggo so Allah jaaɓi ma en kaldu janggo e mun o wi kam ya namnoɗaɓe holko ɓe ɓuuri sohlude holko ɓe ɓuuri yidde ya namnoɗa kam ɗum duttitimi jaami to galbal to tawmi ko idi fof koɗo ɓe leloto ko wayno daago en ko wayno cuddaji en ko wayno fabion ŋaji en koye dow tiddere ɓe goni tiddere ɓurnode fof musde to kurujuru rufete dow kurujuru ɗo rufete ɗo kadi ɓaleɓe ka ta rufde hen kurujuru soɓe dufi hen kurujuru so kurujuru o heewi koye hakkude wuro woni ɓe gara ɓe gadda safara ɓe mbaɗa hen ɓe cuma tawi noon ko yimɓe goni toon jaami namnimi ɓe kalni kam haala kam gartum noon kanko arɗo banto yeero Pullo Ba gartirme makko haala o wi kam wadde probléme ala janggo e mun o neldi kam 2 millions mbiɗa jogui facture mum ñalawma mo ari o e lewru ndu arndu foof mbiɗa jogui o neldi kam 2 millions o wi kam joni mbaɗaneɓe feere ɓe keɓa ɗo ɓe leeli tafo min jeeyi mino Hamma Diallo Koola Cissé min pokkiti min jeeyi on mi diwi seeɗe joni noon on tuma mi yeehi mi haalde Hamma Diallo mbimomi awa Hamma Diallo mi arino ɗo hanki adduno kam ko nelal bandiraɗo gorko goto mi wiya yeero Pullo Ba joni noon o min kaldi ɗum ɗo mbiɗa yiiɗi gara kaltiden kanko Hamma Diallo yantude e Koola Cissé e Amadou Diallo e Hadja Diallo ɓe tawoyi kam nder galle amen Sirakoro min jooɗi min kalde affaire nde foof no min potata wadde nde wonno ko hunde nde ganduɗa goto wawa wallahi ko gon so tawi goto wi ne wawi ɗum tan mataw waɗani ni goto wawa hunde nde nden min kaldi haala muɗum awa mbimiɓe awa joni yeero Pullo Ba neldi ɗum ɗo wi yoɓe darane nokku koɓe leele mum tafo e fabion ŋaji sukaɓe gam rewɓe e sukaɓe ɓuuri hen hewde donc o itti guittum kalis o kollumiɓe janggo e mum ɗum woni minen mabɓe min gardodir min naati jeere Daba nanɗo min gar ɗon min codaniɓe mbajjuji min codaniɓe daago min codaniɓe fabion ŋaji min codaniɓe foof nder ɗum o nelditi kam kadi 1 million komin codata ɗum ko kanko yeero Pullo Ba o nelditi kam 1 million o wi soɓe keeɓiɗo ɓe leeli mbimomi o wi ko beele ɓe keeɓa koɓe ñaami wallahi ko gon min jaltani jeere nde ha 1 million o min nanggui mum komin conno daage komin nde wonno meɗen bindi inde mabɓe meɗen jogui listiji mabɓe komin conno daage e fabion ŋaji hamin gandi ɗum ɗo kam so ɓurtani mankataɓe kedde mum min mbaɗe gawri min mbaɗe maaro anani min gaddi min payiɗo Hamma Diallo ɗo nden min payiɗo Hamma Diallo ɗo vidéo ji mbaɗa anani min goto foof inde mum yettode mum min nodda ɗum min guitta fabion hakke ko yonete e daago ɗo yonete e mbajju ko yonete e gawri ma e maaro ma min dokkuma vidéo ji mum mbiɗa sikki ne goodi ha hande kadi min mbiɗa jogui min guitta min dokki goto e mabɓe foof komin dokki goto e mabɓe foof aɗa so hunde waɗama e réseau sociaux tan yaajan nder ko ɗum yaaji ko yimɓe woɓɓe jii ɗum meeɗa yiide ɗum kadi ganda ɗum ɗo ne wawi waɗede sa nder ɗum ɓe mbaɗi jokkodiral woɓɓe jokkodiri e amin woɓɓe jokkodiri e yeero Pullo Ba woɓɓe jokkodiri e yimɓe hewɓe donc min jokki ko wayno hankkadi balle ne gara eɓe dokke kadi jamanu ne ɓeydo no balle ɗe gardata foof ko noon yimɓe ɓe ɓeydorto moliɓeɓe noon yimɓeɓe ɓeydorto kadi nokku ala nokku kadi ɗoɓe goni ɗo ñagameji ɗi dufeteɗo leƴƴi goɗɗi keɓama e nder galbal ngal ene gara ene mbiyaɓe suudu foof yo yoɓ temen nayyi guitta tikkeji dokkaɓe kadi taw kadi ko ɓaleɓe joni noon yen wotere meɗen ɗum tan ɓe kalni kam ɗum ɗon jiilimi e mabɓe nanggumi tikkeji ɗi foof haɗe timmi ndendinmiɗi min kolli ɗum Hamma Diallo wadde amen Amadou Diallo ko miñi ko o wadde min hooram mbiɗa wonduno e on tuma wonno waɗi erango goto wawa golle ɗe e banam gorko ne wiye Koola Cissé min ndendi min namni hol waɓɓe ɓeɗo golle hamin keeɓi yimɓe woɓɓen toon mbi ko kañum en laami galbal ngal kono koɓe ɓaleɓe
min jeeyi min jetti hoorejo maɓɓe min kollitiɓe beele ɗum ɗo ne foti wadde ɓeeɗo ngari ko mooliɓe ngari jippinama ɗo jippiɗo kadi ganduɗa sifa tuyndi fof e ñaw nana e nder hen joni beele ɓeeɗo ne poti yomnede 400 suudu fof o wi kanko o tinani min ndendini resiji ɗi fof min ngari min tottimo o wi haɗan on saaha wattat hono mun wattata eyyi joni noon min hooram gummimi on saaha darmi Bamako ko wuuro Mangol hay ɓaleɓe woɓɓe maɓɓe ne jurmo naatmi e misidaji naatmi e gollirɗe joni noon kala misida nde garmi e muɗum mi haalna almami o mi wiya ɗum awa mooliɓe ngari eɓe galbal Falaje ɓe jawani wutte ɓe jawani wudere ɓe jawani longere ɓe jawani hunde foof kala ko Allah wawni moon sa juuli haalɗo misida ɗo ɓe balliroyaɓe saabu Allah e nelaɗo muɗum mi ɓenno kadi mi yaha misida wonde kono arɗo mbantu dartinani omo jokki golle makko omo waɗa erago kala e saaha mo miijiɗa aw joni noon min jokkiri noon nden min jokkiri noon ha o jokku haala ka imam Alassane Soumaré nan ɗum on ko ñoranke eɗen calmina joom suudu makko ene wiye Deguel ne yette Ba eɓe Amérique donc o nani haala ka o noddi kam min calmodiri o wi kam beele mooliɓe arɓe ɓe mi nani haala maɓɓe te kadi mi nani ga dingiral amen gotal Yero Pullo Ba ne haala maɓɓe mbimi ko gonga eɓe ngoodi ɓe Mamadou Ba France on ne mi salmini ɗum ɓe noddi kam ɓe kalni kam beele joni hol caɗele maɓɓe ɗe goni mbimi hande o erago ko waɗa ko premier o Yero Pullo Ba waɗi lelɗe maɓɓe daage maɓɓe pavillon ngaji maɓɓe ɓe keeɓi eɓen jokki eɓe gay guura maɓɓe e tawi so neɗɗo riddama a dogdata e barma a dogdata e palan a dogdata e baignoire a dogdata taswil sa defi ɗo dottanta ɓiye meɗen mankira ɗum ɗon kanko Alassane Soumaré o wi kam aɗa wadde probléme ala janggo ma en jokkodir janggo mum o neldi kam 2 millions kanko Alassane Soumaré o neldi kam 2 millions min mbawi kadi minen wannoɓe on tuma commission ɓe min jeehi min naati jeere min coodi bargoji mawɗi ɗi e kilo e litre uji 50 baɗɗi hippode ɗi e barmaji hakke barma ujunere e 460 barma min coodi tasaji dottirɗi ɗe min coodi bargoji ɗi min coodi kudduji min coodi a faami min coodi hono ɗum e bandum en min gaddi min joɗɗinɗo galbal Falaje ɗo min naate maɓɓe kala debbo cagginowo fayande mum mo rendani e oya debbo heeɓi ñande mum kono difira ha kedde majji keddi min joƴƴini a faami joni noon min jokkiri ɗon nden mi naate misidaji ɗi e rewɓe ɓaleɓe wajotoɓe so mayde waɗi ɓe mbiyata bambarankoɓe mbiyata Malimatou en ɓe mbiɗa haalnaɓe saaha foof mooliɓe ngari hunde nde yaña nden hunde nde yañama aw ɓen ɗon ne gara ene gadda balle mum en ne gara ene gadda comci ene gara ene gadda lekkule hey ceerno yimɓe jalti on tuma jalti kadi mbaɗi balle mum en aw kono hatta ko Yero Pullo Ba jokkodiri ko meɗen jokkodiri ɗum ɗon joni noon ha Allah waɗi sukaɓe sewɓene hen sukaɓe ɗo gonɗo gonka mum en fewani wayno saaha mo gonɗen mum o joni natirɗe dabbude hendu so waɗi cukalel hayso aɗa jogui ɗum ɗo cellal mum famɗan saka gonɗo e nder tan boowal ngal kadi ko tuyde rufete maggal ñawuji mabɓe keewi ha ɓurti min horam pédiatrie en sukaɓam ne wiye docteur Diaguité omo Gabriel Touré kanko safrata sukaɓam jaami noon jetti mom kalnumomi haala ka o wi kam beele ɓenne ngoodi mbimi ɓe ngoodoy holto ɓe gondi mbimi galbal Falaje o wi kam janggo 10 heures kawren toon 10 heures mum min pokkiti min jeeyi kawrumi e makko to galbal Falaje to o jokkodiri kam e docteur goɗɗo ne wiye Zil docteur o ko togolais galle makko woni ko Magnambougou o jokkodiri kam e on ɗon o wi on ɗon ne jogui projet e ONG ji ko safara hono ɓeeɗo tan yaata e dow muɗum o jokkodiri kam e on ɗon nden o jokkodiri kam e on ɗon suuɓi ñalomaji ɗiɗi Asen e Alen o suuɓi kadi docteur eɓe sukaɓe ha mbi dakko ƴetti lekkule mabɓe o ari o waɗi balɗe ɗiɗi ɗo galbal Falaje ɗo kala neɗɗo o woni suka o woni mawɗo o woni debbo o woni gorko a watte visite sa waɗama visite safara ko kanɗa hokkede ko dokkeɗa o waɗi ɗum ɗon ha gasi o haɗani ɗum ɗon kadi o itti lekkule o totti amen o wi ɗum ɗo ko comprimé ji lekkule ko ganduɗa neɗɗo foof so ñawi so ñawmum musani ne wawi hokkede ɗum ɗon donc kanko ne eɗen calminamo e ɗum ɗon nden ɗon ɗum waɗi ha won jour meɗen jooɗi ɓe mbi imam Mamoudou Dicko
o wi wonde ballane waɗe ñamana e jarama no feewi no mbiɗa ni en paami ɗum tigi rigui en paami wonde noɓe garduno ɗo ɗe guila e balle e foof ɗum noon en jaranimaɓe kamɓe foof kamɓe waɗɓe hen balle ɗe kono annene ko jarore tigi rigui heeride faade e maɗa saabu no wawi wonde won yinnoɓe wallude tawi keɓani kono ko an woni sababu o ɗum noon jarama no feewi joni a haali wonde ɓe goni koto galbal fala jeeɗo beele won woɓɓe goni e nokkuji goɗɗi walla ala mawliɓe foof koto galbal fala jeeɗo woɓɓe ne nokkuje goɗɗe ha keewi on tuma nde ɓe gonɗo galbal fala jeeɗo noon no mbirumami ni subaka foof ɓe garan ɓe ɓeydoto subaka foof ɓe ɓeydoto awa nden noon wiya imam Mamoudou Dicko hokki balla kane fecce ñamana galbal muɗum min jeehi min kawri toon e mawɗo meɗen babiraɗo général Ila Cissé nden min kawri toon e général Ila Cissé min hooram ñande mum woni goo am yiidemo nden min calmodiri e makko balla ka imam hokkunomo ko kanko yo naw o hokku e mooliɓe e joom suudu makko hoore muɗum nani mooliɓe nana galbal falaje ne jogui ujunnaji 10 e sakko saji ɗiɗi comti hokkimo wi yo wan feere o hokka wonɓe falajeɓe nden erago waɗama hunde nde yaaji min calmodiri e makko noon min mbi minen komin yimɓe galbal falaje min gummi min gari ɗo itti ko joom suudu makko o hokki ko ko totti amen mbimom kono min hooram kam min yiyandam ɓuranno kam ko an foof e wonde mawɗo jaaha jiyoya ɓeeɗo wonɓe galbal falajeɓe o wi ƴetten numéro am so Allah jaaɓi hande mami yaa toon minen noon min garti ɗo galbal falajeɗo min dokka ko min dokketene toon yomin gaddam mooliɓe falajeɓe min gaddi ɗum ala sara juula kanko hoore makko o ari ɗo galbal falajeɗo noon o yiiɓe gonka koɓe goni mum ka ene muusi ene metti anani kadi ko mawɗo fulɓe joni noon o wi kanko omo jogui hectare uji 5 kono hectare uji 5 ɗi goni ko seenu beele so yimɓe ɓe dokkama ɓe mbawi nawede toon mbimɓe hande kala to dokka nokku ko wona ɗo ɓe mbawi nawede toon o wi probléme ala hen wadde janggo e muɗum minen yomin noddodira e makko o yaaha o hollo e amen nokku o on tum meɗen mbaɗi commission min pokkiti minen wannoɓe ɗon commission liggotonoɓe e muɗum ɓe min ƴettodir min pokkiti min jeeyi o holli amen nokku o min tawi nokku o kala ko dartete hoɗande fulɓe ene nokku o sabi ala hakkude ni nder wuro kono tampinaɓe ala kadi hakkude ni en nam ko sukaɓe mabɓe sewɓe ene jalta ene naata e nder wuro ne jottodira e yimɓe woɓɓe wonta caɗele kadi kala ko dartete hoɗande fulɓe tan ene nokku o mbima oɗo nokku somin keeɓi ɗum machallah meɗen jiiɗi o wi wadde probléme ala hen janggo e mum noon noddodirmi e makko o wi kam o heeɓi neɗɗo ko sehil makko ne jogui tracteur uji hiifoɓe nokku ɗi o haalni on haala ka yomin jaa min kalda e on ɗon no watta ha walla amen nokku o hiife mbin probléme ala hen min kanko général Ila o e Kola Cissé min Adamo kaldata o min pokkiti min jeehi toon min jetti min tawi waaji o ko musidɗo makko itti tracteur uji ɗi hokki wi joni noon illa ko essence gasoil ko wattete hen e kañume kamɓe hoore mabɓe dognoɓe ɗi daña ko min dokki ɗum gartumi noon kalnumi ɗum arɗo mbantu yero pullo ba o wi kam ne moƴƴi o wi holno foti yonata mbimi hami namdodira e mabɓe namdodirmi e mabɓe ɓe kalni kam ko yonata o neldi kam ɗum ɗon dokkumiɓe nokku o hiifa fewna nomin jiɗiri ni ha laaɓi miɗen jooɗi e nden ɗon jonde imam Mamoudou Bousso de imam Mamoudou Bousso korka ƴelnajo ko Bousso o yettete ko ceernajo mais ko Gabon o jooɗi on ne nani hunde nde mooliɓe ngari ɗo ya ñaama o ari o tawi amen ɗo galbal falaje ɗo min namdodiri e makko min kalnimo kadi général hokki nokku o ko seenu woni o wi wadde mo yiiɗi yaade o yiyo e nokku o min oɗo jaadumi e makko jaadumi e kedde commission amen o yeehi o yi nokku o o wi mo yiiɗi wadde toon cuuɗi o waɗi toon ñande mum cuuɗi 3 pawɗi leɗɗe mum kanko imam Bousso leɗɗe mum gasirɗe mum ɓoggi mum cekke mum ko haɓɓirte e kadi suudu fof no foti ñiɓirte o hokki golle kontina mbaɗa e sukaɓe kadi jangi e sukaɓe jangoɓe taw ko jangoɓe école ɓenne wonɗo mbaɗi erago jante makko kanko nokku o waɗa cuuɗi a faami
on tuma min puɗɗi ƴettude yimɓe ɓe min nawɓe toon joni noon yimɓe ɓe so nawama on saha balla ne woodi gawri ne adde maaro ne adde kala ne adde joni holɗo moɓete puisque wona ko adda foof yaltinte ɗo joni joni tan kamɓe koye mabɓe ɓe dokke so on tuma alhamdulillah dokke ɗe ne ndewi lawol eɓe keɓa kadi so wiyama ñande foof yoɓe dokke ɗo ɓe mbatta ɗo ko ndungu anni fewde on saha ma gueɗe ɗe gawri e maaro enne hen ma bon o hulli amen nokku goɗɗo wi so tawi meɗen mbawi darnude hen magasin yomin darnu hen magasin mbin probléme ala meɗen kala haala muɗum ha debbo jawanɗo goɗɗo ne aranno e amen ne wiye Anta Ba on wi affaire ndeɗo nde kalton nde beele on Asma'u Bartini mbimi Asma'u Bari meɗen nana ɗum de kono Allah hoddirani min e makko min jiida o wi kam janggo so Allah jaɓɓima mi yaha ha galle makko mi haalnamo janggo e mum on yeehi haalnoyimo on ɗo haalnimo ko subaka nde salli fana yonata taw o naati ɗo galbal falajeɗo kanko Asma'u Bari o nadde amen ɗon koliji comci ha keewi o nadde amen ɗon kalis o nadde amen ɗon gawri o nadde amen ɗon maaro o nadde amen ɗon hunde foof on tuma noon mbimomi mbi mawɗo men général ilo hokkiɓe nokku o hande caɗele ne makko o wi ko caɗele ɗe goni mbimi caɗele ɗe goni ko affaire taroɗe sen nayiɓe toon taroɗe ma gase e affaire kadi magasin ma darne mais magasin o kam magol mum ha waɗe toluji ha less mum fewne foof min mi ƴetti ɗum saabi ɗum yer pullo mbawi ene dardo hen e partenaire uji amen goɗɗi gonɗi toon ɗi ene pewne o wi kam taroɗe ɗe holno foti mbimi ko taroɗe 12 o wi kam wadde taroɗe 7 ɗe foof min hooram meɗe mahaɗe meɗe asa hen suturaji meɗe maha meɗe waɗa hen foof ko watte hen ko ɗonne kadi eɗen calminamo kanko e darde makko donc o waɗini min puɗɗi o addani amen maçon gasowo mahowo mbaɗo hunde foof magasin o min mbammi ɗum min ƴetti maçon magasin o maha toluji mum kippa ko bonno hen ko fewna kala ko ari somin dokkiɓe so heddima min mbaɗa e magasin o min gudda donc min jokkiri noon golle kadi nder ɗum machallah bandiraɓe notima Maymouna Djiby Ba France e ɗon eɗen calminaɓe saabi kamɓe nde ɓe nanno ɗum kamɓe foof e wonde rewɓe sohla mum haaɗiɓe ñamde haaɗiɓe yarde haaɓe gaari ɓe jilliɓe ɗo nokku général ila ɗo a faami aywa min jokkiri noon golle balle ɗe taƴani balle ene gara kadi projet ji yimɓe foof wona ɓaleɓe ɓe wona fulɓe ɓe wona foof ene gara eyyi tigi a jarama no feewi e ɗum noon en paami tigui rigui en mbawa dartindemo saabu ko haalata ko eɗen cohli nande ɗum tigui rigui a jarama no feewi no mbiɗa ni kamɓe kala watɓe hen balle mabɓe kamɓe ne ɓe jarama en paami kadi balle ɗe wona neɗɗo goto wona fedde wotere ko foof yimɓe foof goto kala hakkete tolniɗo ene waɗi hen ballal mum jiɗɗen artude ko beele kala nokku oɗon jogui toon neɗɗo moɗon walla ala eyyi ɗum ne mi salminima hen ha woni gonga nokku joni nder ko jokkumi ngal ɗo gollal ko nde wonno gollal so tawi a naati hen a majjani men enen fulɓe hande no mbaɗen ni caɗele en hen ha mbi dak nder ɗum min mi wawi fewnude respicé o ko ballal ngal ko yeero pullo ba hoorejo muɗum ko yeero pullo ba gam banade kala kaɗa waɗa e aduna wata yejjitin sababu min gollalam ngal nadde hen jurumdiram ne hen nde yidda mbiɗa wawi yidde mi naata e gollal ngal kono ngalu mbaɗaɗo hen o wona min waɗi hen komi dokketeɗo tan mi waɗira hen saabu Allah e nelaɗo muɗum donc mi fewni respicé min mbaɗi joni nder komin mbaɗi ɗum ko Mourtane Dieynaba Diath ko debbo amen mawɗo ne jooɗani amen Mourtane hay ñanden o neldiɓe comci e koliji a faami France Mbarodi Bousso Mamoudou Bousso ene jooɗani amen France onne kala neɗɗo dokkowo hunde ko wati comci en lekki en e balla mum en ne hokka mo mo waɗa e junggam min aada donc Oumar Bousso onne ko Dakar jooɗiyanke amen toon e inde ballal onne kala ko hokka mbeɗa jokkodiri e mum ene nelda donc kala leydi mo kalmi inde mum momi haalani inde mum jooɗiyanke amen ne toon ene nelda eɓe dokke tigui a jarama no fewi wadde en paami ɗum tigui rigui ɗum noon onon kala on jarama e darde moɗon tiɗde kono mbiɗa yiiɗi gartana en beele ha joni
balle ɗe ɗe jokki walla ala ok e andi neɗɗo sone haala tan haalata ko hakke ko andi balle min kam pour min ballalam mbiɗa heewi wadde no mbirumami ni partenaire uji am idiɗi ɗi wallannoɓe idiɓe ɓe ko wayno Alassane Soumaré ko wayno Arɗo Bantu ko wayno Leyla Diouara Zoro SRS donc ko wayno julde en so ari walla ko wayno Korka walla so wayno dabbunde nde ɗo naatore nde e hono ɗum harani en so ari enenne kala ko cohluɗen e nder galleji men walla ko jiɗan ɗen sukaɓe men kamɓene ɓe jiɗan ɗum sukaɓe maɓɓe ngam ko caɗele hande keptiɓe ɓe goni koɓe goni e mum ko so wonano caɗele no goruɗen foof kamɓe no ɓe goruno ni ene ɓuuri ɗum koɓe neminoɓe koɗanɗe maɓɓe ɓe jaano caɗele haydara ɓe gandanano e aduna maɓɓe donc so hono ɗum ɗo waɗi mi waɗa erago somi waɗi erago ɓe gaddane so ɓe gaddanama mi nawana ɓe ha koɗanɗe maɓɓe mi itta goto foof mbiɗa jogui liste mum inde mum e yettode mum hakke sukaɓe jogui min guitta min totta ɓe kono an hoorema a majjani hande leydi men Mali ɗo no woori hande wayano no hankini en gari caɗele kala ko goyannoɗen hanke e hecci hanke hande ko jiiɗen ko ne ɓuuri ɗum musde e mettude ngam hay ɗo joni ɗo jooɗɗen ɗo wonɗo caɗele goni dartaki kadi hunde foof tiiɗi aɗa sa nani aɗa walla an hoorema a jogui moyen nde keɓɗa balluɗa hande tiiɗalla ka yaaji nokkuje ɗe foof hande kala tiiɗalla ko miijiɗa bandiraɓe men mooliɓe ene e nder hen eyyi tiki a jarama no feewi mi yii walla kam mi nani wonde aɗa jogui won e sukaɓe ɓen mooliɓe won cukalon hen kon joguiɗa holno ɗum ne ardi walla holko mbawɗa tan sifanade en hen seeɗa mi weltima e namdal ma ngal sukaɓe e mawɓe ɓe joguimɓe joni noon mataw mbiɗa wondi e mabɓe tan kono ko Allah jogoto Allah joguiɓe kañumen e Yero Pullo Ba mbiɗa jogui sukaɓe tato e rewɓe mawɓe ɓen noon no mbirumami ni ɓurɓe hen foof mbiɗa wullito yimɓe woɓɓe e privé ji ngam mi haalnima mbimami hay alkamisa ɓenniɗo hen maire goɗɗo sellano ha rafi makko muusi on ɗon kam guila ñalgu ñalade min jiidi ha arandema e ɗo hande guura makko ñaw makko ñaw tanira e makko ɓiɓɓe makko worɓe sankiɓe ne gaccirimo tanira kon ñaam makko yar makko foof koye junggo Allah e nelaɗo mum e junggo Yero Pullo Ba woni eyyi kala nde hunde heeɓimo so wi Yero Pullo Ba ɗum ɗo heeɓi debbo men mawɗo o wiyata kam ko nawmo hôpital ñaam makko omo dardi hen yar makko omo dardi hen e sukaɓeɓe kadi sukaɓe ɓen alhamdulillahi rabbil alamina guila tan nde jomum jibina wiye aw wonde nani min cukalel jibinama min dokkima joni noon innu sa inni holmo guinnirta mi innira e hen walluɓe hen woɓɓe kadi min dokka inɗe soɓe guinnama ñaw mabɓe ñaw yum mabɓe ñaw kamɓe cellal mabɓe comci mabɓe hunde mabɓe foof tawate ko kamɓe jogui yeru joni ceerno Alassane Soumaré miɗen dokki ɗum tokaraɗo kala ko heeɓi ɗum ko kanko dardoto hen Leyla Diouara Mourtane ene jogui tokaraɗo kala ko heeɓi ɗum walla ko heeɓi yummum ko kanko dardoto hen koye ballal manggal ne jeeya Yero Pullo Ba ne jogui ɗo tokaraɗo kala ko heeɓi ɗum kanko dardoto hen ba makko ne jogui ɗo tokara kala ko heeɓi ɗum ko kanko dardoto hen illa so mimmi tinani somi tini mi haalni goto e maɓɓe oɗo sellani ɗum ɗo wondi walla ɗeɗo caɗele wondi ɓe mbaɗan hen ko Allah wawni ɓe eyyi ɗum noon a jarama no feewi e wadde en paami tigui rigui e hol gurdam ɗam ɓe guuri toon a jarama no feewi eɗen gandi kam gueɗe ɗe foof ala hen wonɓe toon mbiyeteɓe ko mawliɓe ala mo yurminaki kono wasata won yurminiɓe tawi wonka yewtidani munen ganda tigui rigui kono beele won ko mbawɗa haalande en hen seeɗa tan saabu won wurɓe toon gurdam tiɗɗam seeɗa ne guuri saabi ɗum mawliɓe wona ɗo falaje ɗo tan ɓe goni ɓe caari eɓe caari woɓɓe ne caaki tan no feewi joni noon jurminade tan ko ɗon wawi haadde saabi ɗum no mbirumami ni ka a debbo alhamdulillah rabbil alamina a heeɓi duuɓi 60 nder ɗum a jibini sagata e ma worɓe 4 walla joyo
anani aɗa jogii ɓiɓɓe rewɓe ma tato ɓen ɗon jeehi ha ndesama ka gorko mawɗo walla ka debbo mawɗo aɗa jooɗi a fini subaka a yi ɓen ɗon sakataɓe worɓe fof mbarama ha laaɓi heddi tan ko a mawɗo an tan e bammaɓe walla hay babiraɗo o wurani ga ɓenne maɓɓe hay babiraɗo o wurani ga joni jomum addama ɗo hanti sakkitori tan ko ñawde lelo ndene ko mawɗo hanti ko ma safre ko ma ñammine ko ma yarne ko ma hokke hunde haalde kadi jewte ko joƴƴinta ɗum hakkille muɗum ɗum ene maɓɓe walla jeeyaɗo suka debbo tokoso ko ceemeedo omo jogui sukaɓe jeegomo walla jeeɗiɗo taw gorko makko koko wara o alda e gorko makko wonmo gandum on jogui ko sukaɓe jeenayo gorko makko koko wara ɓiyi ko afa koko wara joni ɓiɓɓe jeenayo ɓe beele kanko omo wawi so wallaka wurnude ɓen ɗon ande o wawa miijo mum tan kadi son ari e haqqille makko ko maw heɓa neɗɗo joƴƴinamo haalda e makko kono diwna hen hakkille makko seeɗa seeɗa hunde nde ko sa ƴettinde e hoorema tan an hoorema kala ko jinnoɗa e aduna a ancan eyyi ko hono ɗen caɗele e bandum en goni e maɓɓe eyyi ko ɓuuri ɗum musde ene maɓɓe eyyi ɗum noon a jarama no feewi e caɗele kay mbaɗi tigui kadi ko yurmini waɗi e ɗum noon kala e saaha tan en ɓeyditorto duwaw e ɗum noon so caɗele mbaɗi wayi no wayani wallannoɓe balli ha joni kam ene jokki ene balla kono tiiɗalla waɗi e aduna he foof tengde kam e leyɗele ɗe haare woni munen no mbinoɗa nane ni sa nani aɗa walla goɗɗo yo taw an ko ma ko aɗa wawani ɗum taw saabu aɗa yiiɗa wallude neɗɗo tawa an doole ma jottaki toon joni hande o kamɓe e miijo ma hol feere nde ɓe poti hoccande koye mabɓe hayso tawi ɓe balle haɗata taw kamɓene won peeje ɗe ɓe jogani koye mabɓe ɗum ne mi weltanimama no feewi andi joni no mbirumami ni pullo sa itti ɗum e nder ladde ko ɗon honno anduno ko gaynaka so ndungu ari daña ko remani hoore mum heɓa hen kono wuuri e hono ɗum e bandum donc ittama e ɗam ɗo gurdam addama e wuuro manggo andano lawol taccirte andano usine gollirte andano machine watte andano golle wuuro manggo mbatte ɗum ko tawiyankoɓe ɓe tawi ɗo wuuro ɗo ɓe ummiɓe jaɓɓiɓe ɓe ko ɓen ɗon kollataɓe joni no tiidiri ni balle ɗe dartima wona no wano arande ni joni wayi kamɓe foof hande eɓen gulla ngam koɓe ñaami ngam koɓe ñammini sukaɓe ɓe mais ɓuranno hande wallude ɓe ko tawi kamɓe koye mabɓe eɓe liggo ɗo noon ne noddi kala ɓi pullo moɓe tawi ɗo ɗo bamako ɗo an sa ummima joni a ƴetti toon goto so tawi ka gorko a waɗi ɗum e nayi ma ne gayna walla nawi ɗum ɗo caɗele ngala ene gayna lewru foof ko jomum yoɓete ko ma waɗ ɗum e ɓesgu mum walla sono jogui jinnaɗo ma waɗa hen cukalon tokoson gonkon toon kon projet ji mbaɗi jangguinirɗe mbaɗi kono ha hande ɓe jiiɗi enen koye men ɗemgal men ngal pular ngal mbiɗen eɗen jangguina ngal kamɓe koye mabɓe ɓe udditane duuɗe jangguina ɓe pular ɓe joguino duuɗal seenu nokku général Ila Cissé to Amadou Ba jangguinanno ngal yoɓanno ɗum ko yeero pullo ba lewru foof mo yoɓanno Amadou Ba ɓenne ha mbatta yiide hen koye munen mataw darti eyyi kono ha hande kala no ɓe ballirte kala neɗɗo ganduɗo ene jogui damal ɗoɓe liggotoɓe jiitana saabi dokkal ñande foof wattinta wallahi wattinta hokkude ñande foof wattinta joni noon ko ma kaalen haala muɗum dogen ga garen ga so addama ñalawma o goto so feccama gasi haaɗi ɗon aduna ñande foof koko wiyatata ne hiira neɗɗo ko maw hirto o hacito o watto janggo kadi o waɗa hono noon donc ɗum firti dokkal ngal wattinta eyyi ko wattinta kone ɗum ko enen tawaɓe ɓe tan goto foof tinnoto banggue mum walla hokkaɓe koɓe walla holla goto foof no wuurdi eyyi ɗo kan taw ko an hoorema tan watta ɗum keeɓa hen ɗum ɗo guura e ɗum ɗo taw goɗɗo hokkatama eyyi saabu mbiyata so tawi ñande foof aɗa yaaha aɗa addana neɗɗo lingu yaado e makko tan kollama no lingu ngu nangirte saabu so tawi ko an tan rokkatama ñande iwɗa ɗon ñande mum o heɓata eyyi ɗum noon a jarama no fewi miɗa yiiɗi gartana en seeɗa ko fewte e duɗal ngal e duɗal pular ngal en nanino haala maggal ngal waɗanoma kono caggal ɗum ngal darti kono joni miɗa yiiɗi gara e wasiya ko fewti e duɗal ngal no fewi tengti kam e kamɓe wonɓe toon ɓe
sabu mi nani wonde wana fulɓe men ɓe tan goni ɗon won doga molto en woɓɓe ɓeɓe gondi tawi ɓen kalata ko ɗemgal munen enenne so renaki ina huula wata bonnande en ko heewi sabu sukaɓe so renaki gaccan e ɗemgal munen ngal jantoye to sabu won jibinaɓe ɗon won mawnuɓe ɗon joni ɓe jiyata koko ɓeyto ko ɓe naata e ɓen tigui rigui ko ɓen ko gaddi no kolla sukaɓe mumen ko kamɓene ko ɗum ɓe jiyata ɗon o hol wasiya mo mbawɗa wasiyade bandiraɓe men ɓe ha joni tawi ko tawaɓe ɗo walla wonɓe ɗo e wonɓe caggal kala ok basala hen moƴƴi jangde mabɓe no mbiruɗa ni pular fuɗɗinoma jangguinede toon on ɗon jangguinanno ko mawɗo men Amadou Ba kankone eɗen calminamo e ndeɗo jonde sam ko mawɗo o hitani o haaɓani kala nde gummimomi banggal moliɓeɓe o ummoto kala ko mbimomi hen o waɗat joni noon no gandirɗa bani aade fulɓe gondal mum en ne muusi so tawi hunde a naati hen a natiri hen saabu Allah e nelaɗo muɗum ka ballowo sa yi aɗa wona sababu ko ballata ko aɗa addana ɓe walla ɓe ballataɓe aɗa addana ɓe caɗele a duñcoto hoore ma mi anda sa faami ɓe ballataɓe so tawi a andi wona ballal saabu Allah e nelaɗo muɗum ha nder ko ballataɓe ko aɗa wona sababu addande ɓe caɗele kadi ɓeɗo hay goto dartata hay goto ñagota ko Allah addande ɓe caɗele watta e koɓe jogui ko Amadou Ba ne jangguinannoɓe kadi hewɓe mbawi hen alkule pular ɓe haɓe tonggui hewɓe ne mbawi hen hande windude inde mum en ne mbawi hen windude jettode mum en neɗɗo foof ko jiimi ɗum e ko jiimi ɗum en so woɓɓe gaddama mbiyama wonde ko laamu addi ɗum en walla projet ji gaddi ɗum en joni noon ene gara ene ƴetta ɓen ɗon sukaɓe foof ene jangguinaɓe holno min mbawata wadde min gacca e juuɗe mabɓe kono nder ɗum noon kala jiɗɗo walludeɓe ɓe jangga pular hayso tawi ko asene alen mo français jangguetake o so tawi duuɗal pular waɗama hen tan ɓe janggan pular wata ɓe iwde e ɗemgal mabɓe ɓe giwi ko ɓe gonka mabɓe kamɓe gaare gonka gokka kono ɗemgal ngal kadi wata ɓuccitade ɓe ɗum ne kadi meɗen darde ɗum bandiraɓe tawaɓe ɗo ɓe e gendiyankoɓe meɗen e jangguinoɓe sukaɓe mum en ne toon walla hen sukaɓe woɓɓe ne hen namnaka e jangde sa so tawi aɗa andi aɗa wawi ƴettude hen ɗiɗon walla taton walla gotel jangguina ɗum ne kadi meɗen jiiɗi ɗum eyyi taw ko ɗemgal ngal noon eyyi tigui a jarama no fewi e ɗum noon en nani ɗum tigui rigui kadi en paami e ɗum noon hol wasiya mo mbasitoɗaɓe kamɓe wonɓe ɗon ɓe saabu eɗen jiiya saahaji ni goram sukaɓe tokos eɗen jeeɓe dow laabi he e kala saaha waɗi saaha kam min ko teskinomi ko cukalon goron kon kono joni hay cukalon nde won eɗen jiiya te eɗen gandi wuuro mawgo no mbinoɗa aɗan ni suusnaki aɗa yiya cukalon mbonbon tokkoson hedde duuɓi 5 en ɓaari dow ina jaaha e laabi he no ñaago yimɓe en no jeelo eko nandi hen walla so tawi a yalti so tawi ñalawmaji ɗi ko sukaɓe jiyata kono so tawi a yaltiɗo falaje to mbiɗen ɗo tan monima ɗo séraji mum a yiyan sukaɓe rewɓe fewɓe ceemedali ina daari e dow monima ɗo hol wasiya mo mbawɗa wasiyade holno mbaɗɗen ha ndenen holno mbatten ha ndenen cukalon kon e kamɓe ɓen sukaɓe rewɓe yahoɓe e ɗin nokkuji tawi koye ɗin waktuji hol wasiya moɓe kani wasiyede ɗon ok ɗum ne namdal ma feewi ayi joni way no mbami ene tiiɗi sanne saabi goto foof ko ɓernde tan Allah hokkete daña ko mbaɗɗa kono hay goto wawa wiide ɓernde ma nde wande hono no ɓerdam ni min mi haalnima joni mbi mbiɗa jogui toon sukaɓe nayo a haali jogui toon min hooram mbiɗa wonde e ɗiɗo mi itti goto o mi hokki goɗɗo ɗi mawnan mi itti goɗɗo o kadi mi hokki ɗum nenan ko pour yidde ɓe guura gurdam pewɗam ngam enen ceemede suka debbo duuɓi nogas so wiyama e daro e dow lawol andi ko ronkere waɗa ɗum surtout pullo andin tiiɗi cukalel dewel duuɓi 10 fonno ko tawede ene jangga ene ekkitino gurdam debbo ene haalne holko woni debbo ene haalne hono ɗum ɗon e bandum en ene yiya kadi hunde ko ganduɗa ene wawi wurdoyde ɗum janggo walla faaɓi janggo so tawi on wiyama e daro e dow lawol andi ko ronkere waɗi ɗum joni noon min kam mbasiytomi yimɓeɓe ko kala ganduɗo ene jogui damal
tawi noon ka gorko sabi debbo ene yiɗi kala keɗiɗo ɗum ɗo joni ko haalte ɗo ko guite gonɗi mum jaltan kono an debbo sa yiɗi sa addoyi hen ɗiɗo walla tato so joom galle ma yaadani hen jomum wawa wonde e nder galle kala ɗo gorko pullo woni ene wawi arde ƴettude cukalel gotel cukalel ɗiɗon jogoro ɗum saabu Allah e nelaɗo muɗum ene ñammina ene yarna ene mari ɗum margal moƴƴal ene e nder galle muɗum ɗum ne ene walla leñol ngol no fewi wona faami sabi kamɓe foof dendagal mabɓe tawetake koɓe bonɓe anani kati ɗo yahata ha ɓi pullo ƴiƴam pullo ne ma daroɗa e dow lawol mbiya hokkam tawate ko tiiɗi de wallahi tawate ko tiiɗi kala ko yitere ma nde leƴƴi hen guite gonɗi ma caman wallahi ko gonga so wona tan kam ƴiƴam pullo walla ɓernde ma nde wona ɓernde pullo ngam wona ko makko ko kanko ko makko ka yii an hoore ma holno battinirta a anda ko Allah andi ɗum ɗon ɗum noon wona mali tan kala ɗo ɓi pullo woni e windere nde eɗen ñaaguiɓe eɗen ñagoriɓe saabu Allah e nelaɗo muɗum yoɓe ballu men ɓe ballira men saabu Allah sukaɓe ɓe giwa e gonka koɓe goni e mum ka sana ɗum arande nde ɓe garno ɗo nde ɓe jaɓɓama de ɓe jaɓɓama min puɗɗinoma waɗande ɓe kadi kono hunde nde yahan tan ene mawna hunde nde yahan tan ene heewa hunde nde yahan tan ene heewa hunde nde yahan tan ene mawna donc ɗum addi hen ɗum ɗo ko jiiɗa ko walla ko jiiɗen ko tigi a jarama no feewi no mbiɗa ni hunde nde ina yaaha ina mawna mate ha joni yimɓe ina iwe toon ina gara no ɓeydo e mabɓe walla ala ko kamɓe wonnoɓe ɗo feccere itta nawa to guesa iila to walla ala ko ñande foof walla kala e saaha guure ina immo no ɓeydo e mabɓe andi nde hunde nde fuɗɗi nde joni hay goto waɗano e hakkille mum hande e 2020 hande eɗo gonɗen ɗo miijotako hunde nde tawa dartaki joni noon ko neɗɗo e miijo mum Allah e golle mum hunde nde nde dartaki ha hande guure ne poussé ha hande guure ne eggine hay hande ɗo ñalawma ɗo gonɗen mum ɗo won wuuro egginago joni noon holɗo ɓen jiyata tan ko arde Bamako no ko sa ari tan janta e wonɓe ɗoɓe sa yante e mabɓe ne kala sifa gonka muska e mettuka ma yiru yitere ma ko ɗum mbirumami wona wonɓe ɗoɓe nokku général ila mi wayri toon ne wona dumunno juɗɗo mais mbeɗa andi hande ko woni toon ko ɓurti anani galbal fala jeeɗo ɗo Hamma Diallo ɗo mbeɗa andi hande mi wayri toon kono ko woni toon ko ɓurti anani Asma Bari udditi nokku o nana Zantigila toon ne ko woni toon ko ɓurti e ñamana ene hono ɗumen Moussa Bou en kala bankoro mooliɓe hay hanki mi heeɓi musidɗo goɗɗo noddi kam wi ari toon ardi toon ko ceernajo yimɓe wuuro mabɓe egginama o haali hakke mabɓe mbiɗen ɗo jogui e téléphone ɓe egginama o wi ko kala bankoro ɓe goni daka noon firti koɓe ɓeydoɓe ɓustotako a jarama no fewi wadde en paami ɗum tigui rigui e joni wadde hol wasiya mo basitoɗa ɓen heddiɓe wonɓe toon ɓe nokkuje to haade nde ɓaadi taw suwa yettade hol wasiya mo basitoɗa ɓen saabu ɓeega kañum en jooɗima ha donkino jaari saabu so tawi a yii neɗɗo yeehi acci ko joguino saabu won e mabɓe arɓe ɗo no mbinoɗa ni ko alɗuɓe gonno kono hande kañum en ɓuuri ɗo wonde miskineɓe joni wadde kamɓe heddiɓe ɓe cuwa egginede ɓe hol wasiya mo basitoɗa ɓe ok mi faami weltima aɗa andi joni no mbirumami ni ken fulɓe pullo famminde ɗum ne tiiɗi seeɗa joni wasuya ko kalantemɓe kamɓe ɓe eggani tafoɓe saabi a soynima hunde gila aɗa nana waɗi nokku e nokku ha ɓattimama a nani ha ɓattimama a yiiri yitere ma a woɗɗiti to bone dogate a faami aɗa joguino temedere naggue walla aɗa joguino temedere mbeewa walla aɗa joguino temedere mbaalu kala ko beleɗa ko ɗum mbatta sukaɓe ma jaani caɗele rewɓe ma jaani caɗele a yaani tampere a yaani hay hunde joɗɗa ɓe mbaddeten ɓe hande ɓuuri men doole saabi ko laamu mbaddeten eɗen mbadda kadi e leƴƴi goɗɗi ɓe mbiɗo en ɓen ɗon ko donsoɓe anani koni men koni rewɓe men koni sukaɓe men golli men kala ko ɓurno musde e mettude e aduna ɓe golli meɗen ɓe gara ɓe taw pullo gorko no jooɗi ɗo kala naggue ngo joguinoɗa e aduna ko tawruɗa bamma tawri bammum ɓe ndondo ha laaɓa a nani de ɓe nawa ɓe gaccuma ka ɓolo ɓe kaɗata hen goɗɗum nawde de ala ɓe nawante jawdi ma ɓe mbarma saɗa jogui ɓiɓɓe mawɓe mbara ɗum duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati ɓenniɓe ɓe boom en nantano rewɓe ne mbare nanteno tan ko wuuro sumama so Allah waɗi hen debbo maayi mais hande soɓe tawi debbo
ɗo jonjoni joɗɗen o ɓeɗo joɗiɓe soɓe tawi debbo ɓe mbaran debbo ɓe mbara sukaɓe ɓe kono jawdi ɓe nawa kala mo mayani hen so dogi arti ɗo tufan fandu mum ne yeelo beele ɗum ne heƴa fittandu la heƴata aɗa andi ɗum heƴata e fittandu ɗum noon neɗɗo punno kala ɗo mbawɗa wonde natto e nder wuuro moggitoɗa Allah renata kala ɗo ganduɗa jawdi ma nani so neɗɗo ari hande koye jawdi ma ne nawi a heɓata ballowo ne walluma so ɓe nawi jawdi ma ne koɓe mbatta e mum ko ɓe mbaɗane jawdi ma ndi ɓe garta ɓe mbartuma ndi wallahi ko gonga daka noon dogde koye jambaragal jeeyade kala joguiɗo hen hunde yo yeeya arta ɗo wuuro manggo ɗo walla saɗa wawi jeeya gara hande hirnangue o ɗo tan ɗo kati haaɗi ɗo ha hirnangue ala fof pullo mo garata e wuuro mum walla e leydi mum wima ka pullo eggu caɗele so bismakima hay goto wiyatama ya eggu goɗɗitoɗa ha jeeya ko Allah waɗi so tawi jaam arti ɓe dutto e koɗanɗe mabɓe ɓe jaaha ɓe jooɗoyo toon eyyi ko ɗum min woni wassuyamme mabɓe tigui a jarama no fewi e ɗum noon wadde en nani oɗo wasiya e wadde noon ko wasiya tigui labtuɗo saabu hande ko nanete he ko no metti nan muusi metti ina muusi hay nanoɓe tan ina muusa ina mette sakkam kamɓe wonɓe hen ɓe kam haala mabɓe haaltaki e ɗum noon no mbiɗa ni tan yo Allah waɗ ɓe paama e wasiya mo mbasiɗaɓe o e ɗum noon a jarama no fewi so tawi wonko jinnuɗa ɓeydude hen tawi mi artano hen aɗa wawi arde hen seeɗa mbawen waynodirde e bandiraɓe ok jimmi artude hen tan keɗen calmina bandiraɓe ha tengti e bandiraɓe rewɓe saabi kala ko jiiɗa e aduna feewi ko debbo sa nani mbarodi gurdi tan ko mbarodi ndewru woni caggal ma rewɓe ɓe tawɗen ɗoɓe minen kam min ettoto hen tan walla min kam mi ettoto hen tan kono mawɓe meɗen ko wayno Diko Diaƴe a faami on ne waɗi hen bawɗe mum waɗi hen ballaji mum en e yantude miñiraɗo debbo Asma'u Bari e yantude kadi e mawnon debbo Binta Boubou Tarawore guila 2000 minen gonduno kala bankoro kankono ko debbo dariɗo omo dadi e ɓen ɗon e bandum en dariɓe tan dari ɗum ɗo no gandirɗa no waɗirte foof ɓe mbaɗi no rewɓe ɓe sukaɓe ɓe no ndenorto foof e noɓe keɓira sutura foof waɗama joni noon ko hunde nde gandanɗa tan yimɓe ko ha heewi mbawan ɗum eyyi ɗum noon kamɓene eɗen calmina ɓe leñol ngol foof e dendagal muɗum mbiɗa salmina ɗum mi yejjitani windere nde fulɓe mum kala ɗo goni funnague ha e hirnague foof mbiɗa salmina ha tengti noon tabital pulago Américas dendagal tawaɗo hen mbiɗa salmina goto foof e inde Yero Pullo Ba eyyi tigui kamɓe kala ɓe calmitimama e ɗum noon a jarama no fewi ɗum noon en kettima e Ada Sall e ko simtani men ko heewi ko yawti e ko wooda joni ko saabu elle hay hicca hanki somi juumani e wonɓe o nawno to suudu safarirdu wadde kanko ha joni omo jokki e ɗum noon a jarama no fewi miɗa yiɗi tan gartana en wasiya seeɗa e ɓen sukaɓe e worɓe tawi ko wawɓe gollude wonɓe e nder nokkuji men ɗe foti ko to Seno to foti ko Galbal Falaje walla to ɓe mbawi wonde kala e nder Bamako saabu a haali mbiɗa ko won gueɗe kewɗe ko enen jaɓɓiɓe ɓe poti walludeɓe saabu won hen koɓe ganda e kono illi sahaji kadi eɓe dokke e wone golle mataw golle ɗe mbasa weldeɓe e ko nandi hen e hol wasiya mo mbasiytoɗaɓe ɗon ɗo kay mbasiytomaɓe tan ko hande o goto foof yalti guila e am min ha e an ha e mabɓe kamɓe koye mabɓe hay goto men ala yidde mum gonɗen mum tan ko hande kono gurduɗen eno ndeynoriɗen no gurduɗen ene ndeynoriɗen noon hande wallata ɗum tan ko liggade ɗum woni golle kamɓe sagataɓe worɓe selluɓe ɓe Allah haɗani warede ɓe mbaraka ɓe arɓe ɗo ɓe goto foof yo liggu so tawi a wattani hoore ma mbuuɗu buɗɗiɗi sa yiiti ɗum tan mbeɗa sikki hay ñagade ma tampine ma danko hokkede nde ni wamma saabi goɗo waɗande hoore mum yiiɗa hokkede goɗo wurnude hoore mum yiiɗa wurnede so tawi ko an wurnata hoore ma dañan ko mbaɗɗa walla daña ko jiɗɗa waɗande hoore ma mais so tawi ko goɗɗo wurnan no wurnirma foof ko noon jaratade kadi haqqille mo o hokkuma foof ko on hakkille gonduɗa ɗum noon ɗon kadi sen kaali ɗum en jejjititta alɗuɓe men wonɓe e nder wuuro ngo alɗuɓe men wonɓe caggal leydi alɗuɓe men fulɓe jooɗiyankoɓe aduna o foof yoɓe gandu so tawi ɓe kirtima haɓe kaariɓe lelima wonɓi pullo mo heɓani hirande mum ene leeli yoɓe gandu ɓiɓɓe mabɓe ɓe soɓe ñantima haɓe jooɗi walla soɓe nawiɓe janggoyde walla soɓe jiɗaniɓe hunde wonmo ɓiyum janggande wonmo ɓiyum heɓani hay tekkere ɗon e leeli a faami ɗum an hoore ma wonko jiiɗa hen saabi so yeehi ha debbo fullo ƴetti ɓiyum
wambi gotel nangi jungo gotel darima e dande lawol kam aɗa andi wonko waɗi ɗum tiid so tiiɗani tan ɓe mbatta ɗum nden noon eɗen darde ɓe kamɓe fof nde ɓe ballirta ɓeɗo saabu Allah e nelaɗo mum ene heewi de kono kala ñame Allah hoddiri haaɗa ɗo haaɗata ɗo haaɗan ɗon diwata ɗon haaɗi noon gasani ɓe mbawa haalde hen haydara mawɓe men ardiyankoɓe men leñol ngol eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe ɓe mbaɗi bawɗe maɓɓe kadi min kam mbiɗa yetta Allah e nelaɗo mum mbiɗa yettaɓe a faami ɓe mbawa limtude ɓe kala hoorejo pullo gonɗo e Mali waɗi bawɗe mum kala mawɗo gonɗo e nder Mali waɗi bawɗe muɗum nden noon so Allah waɗi hoddiro mum tan so yettaki ɗo haaɗa e mbawa haalde hen haydara kamɓe ne sagataɓe worɓe arɓe arduɓe ɓeɗoɓe Allah haɗani warede toon ɓe wona jambaragal maɓɓe haaɗi Allah waɗi ɓe gariɗo bawɗe hen gaynaka ko pullo jeeyi yo aynu anani mbawɗo hen wattude mbuuɗi buɗɗiɗi so darti tan ma waɗe ma walle kadi enen koye meɗen wonɓe e nder wuuro ngo ɓe natene maɓɓe goto foof namno ɗen ɗum holko ɓuuri yidde holko ɓuuri sohlude gollude so jomum haali adde golla nawta e hoore mum so nataw ne jogui bandiraɗo debbo walla ene jogui miñiraɗo walla ne jogui mawniraɗo daña ko walliri ɗum eyyi tigi a jarama no feewi e ɗum noon a weltanama sanne sanne kadi en beltima no feewi e ɗum noon ko jarore kadi heeride e jarnadema kadi jarore huɓtodinde jarnade ɓen bandiraɓe walluɓe e ha joni de ballal ina jokki saabu mbiyata so tawi en ganda holno jogorɗen wirude ɗum saabu no mbiɗa joni ni en ganda holto ɗum jogori ha ɗoyde en ganda hunde nde ganduɗa tan koto fuɗɗi a anda to ha ɗoyde wadde en mbawa wiide e yooɓe darto ko gonga ni eɗen jarnoɓe kamɓe watɓe henɓe ɓe mbaɗi hakke bawɗe mabɓe kono ha joni eɗen ñaago nde ɓe ɓeydoto tinnade koɓe tinninoɓe kam so tawi ɓe mbiyaka noon kono eɗen ñaago bandiraɓeɓe ha joni ballal e ɗum noon en nani no mbiɗa ni saabu won iwɓe toon ko temedde nayyi joguino gari ga ene gonti miskineɓe kala arɓe ɗo hande ɓe kala tampere e torla eɓe guuri ɗum e hande oto gonɗen ɗo hay joni so neɗɗo yi seenu walla yi galbal falaje a tawan won jooɗiɓe ɓe kertano keɓani kacitade cuwa taw hebde ko gotti e ɗum noon eɗen ñaago bandiraɓeɓe ha joni ballal kadi eɗen mbasiyoɓe kamɓene e ndeɓe tinnoto so tawi ɓe keeɓi gollal kongal wawi wonde kala wata ɓe mbi mi yiiɗa ɗum saabu no mbinoɗa nani ni en natti wonde hante yiiɗi ko e men saabu so tawini koko jiɗɗen ko heddotono kono wano adanni kono hadde ko ni Allah waɗiri ɗum en tinnoɗen darnen koyɗe enen kadi fulɓe wonɓe e nder Bamako ɗo ɓe tinnoɗen wata jawoɗen ɓe no mbinoɗa nani ni naaten e maɓɓe namdoɗen holko ɓuuri yiɗi koɓe jiiɗi jewtidene maɓɓe eyo goto kala kala to wawi wallirde ɓe ɗo kañumne ɓe walliraɓe ɗon e konngol maɗa cakkitol saabu waktuji ɗi jaggiri en juuɗe so konngol am cakkitol so mi salminiɓe bandiraɓe yeeɓoɓe men foof kadi mi yejjitani wuuro babam famde foose e gardugol ɓinguel nenam Adama Mamma Sall e dendagal ɓi ñoranke ɗo woni mi salminiɓe mi juurimaɓe mi barkinimaɓe saabi ɗum sa nani hande aada tan ko wonɗo iwa kadi ha jettiɗen ɗo jettiɗo an hoorema mi salminima mi juurimama darde ma nde gonɗa nde machallah ko darde moƴƴere kadi yo Allah walle e mayre hono ma sukaɓe somin keeɓi ene gara ene jooɗo ɗo e golliyankoɓe télé o hoore muɗum hande sa yimine ma en keeɓiɗo en jooɗi meɗen kala caɗele ko gonduɗen e mette ko gonduɗen tan ko jambareɓe worɓe kala haali worɓe dari dadi ha mbaɗi oɗo télé o guilaɗo fuɗɗi ɗo ha ɗo jareteɗen hande ɗo mbiɗa salmina goto foof baɗɗo hen mbuuɗo mum e buɗɗiɗo mum e kadi joguinoɗo hen duwaw mum e fandare moƴƴere sagataɓe worɓe golluɓe ɓeɗo golle ɓe yo Allah subahanahu wa taala kadi yañuɓe haɓe mbaɗana men ɗiɗo téléji kewɗi tawi ko enen jotto eɗen kaala hen ɗemgal men eɗen kaala hen mette men e sohlaji meɗen tawa kadi koye dow beelama leñol ngol TV Pinal hande ene daare nokkuje ɗe foof ene beltani ɗum kadi sa wi aɗa limta golloɓe hen ɓe tan a juuman nden noon dendagal taweteɗo ɗo mbiɗa salmini goto foof inde mum e yettode muɗum yo Allah hollu men ñalomaji kewɗi en ñaaguima Allah ene laaɗum a jarama no feewi seydi Sall a jarama a weltanama sanne kadi en beltanima dendagal bandiraɓe yeɓannoɓe en e ngaɗo sanga eyyi ɗum noon a jarama no feewi no feewi e on jarama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV en gardi e yewtere men fayande ha ɗo
e ɗum noon ko ɗo kaddaten e bandiraɓe ha sahaji goɗɗi so hoddiro hawri e hojomaji yewtidanno mon ko miñiragel mon bandiragel mon Dewel Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelagne ene wonno koɗo men e dinɗi men e mawni men e Sokna Ada Sall mo Fossé Karta ɗum noon a jarama no fewi on beltanama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV Allah jarama on jarama enene sahaji goɗɗi inchallah jarama Diallo